Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. E banndiraaɓe, sehilaaɓe janngiyankooɓe, en ngartii kadi e winndannde men nayi, winndannde refto yaawngo. Allah walliino on alluwal goongal, on kollaama ngal, on kaalnaama ngal. Ɗimmal ngal, tataɓal ngal, toon haanno. Nayaɓal ngal noon, kanngal renndini denndaangal ko jannganoo ko. Ɗum ɗo jooni woni alluwal gootal, tonnganiima denndaangal ko njanngunoɗaa ko fof so renndi, ko ɗo moftii hankadi. Ɗo so a waawi ɗo tan, anndu a dañii damal ɗo ndewɗaa waawde yiide binndi hankadi. Kala ko winndaa a janngaani, anndu ko njanngunoɗaa ko woni a waawaani. Jaŋde yaawnde mbaɗanɗaa codol. Ɗum noon, ngal ɗo alluwal, kala ko woni e maggal, koko njanngunoɗaa woni e maggal. Ko ɗo noon mbaawataa anndude a waawi walla a waawaani. Ay dow 7, rewi heen 7, rewi heen 7, rewi heen 7, fof so renndi hawra 28, ko ɗum janngetee e limto Qur'aana Arab. Ɗo so a waawi ɗo, kaamil o dow haa les, ko ɗee ɗo mbinndii toon. Qur'aana o dow haa les, ko ɗee ɗo karfeeje ngoni toon. Ɗee ɗo tan njahata na ngarta. Kala deftere Qur'aana Arab winndaande, ko ɗo ittaa winnda. Anne ko ɗo mbaawata heddo noon holno mbaɗta haa mbinnda ko njiɗɗaa winndude. Ko ɗum woni jaŋde nde. Ɗo noon a anndi kadi no ɗe mbiyetee, kadi a anndi no ɗe mbinndirtee, heddi noon koleɗaa hankadi kala harfeere so adiima, hakkunde, sara, so wattindiima. Alluwal mon ngal ɗo gootal tonnganmi on, onon wiinooɓe on njiyata binndi ɓe, on cogganaama gootal gootal on ngayni. Hannde noon eɗen ndenndina ko njanngunoɗon ko, ngal ɗo alluwal gootal kuccitta e maggal, so a janngaani ngal tan, anndu a waawaani. Wadde winndannde nayaɓere nde, Dental Diina TV, aan mo jeyanoo ko jiɗɗo jeyeede heen, bisimilla maaɗa, ngara njaha YouTube, mbinnda Dental Diina TV, njiyaa ngal, njanta e janngooɓe, njanta e jinngooɓe, njanta e wallooɓe. Ngadda ko wiyetee kaalis ko nani, ndewa ɗum e Wave walla Orange Money, 77 906 84 21, yetto kees, reeno golle men jahooje, njoɓana en courant, wifi connexion, so portable mboni walla goɗɗum boniri en ga, itte, soode, watte ɗon. Kadi barme o wooda ko jinngi e barmeeji he. Ɗum woni jaŋde. Min keeda ga keeden toon. Ko so mi on njaaraama tan, njokke golle, min mbeltiima, nannaaki, faamnaaki. Hay gooto e mon jaɓaani ɗum. Dawa liggo lewru ma wiya jaaraama. Mok, alaa toon to mon to. Wadda gaane, woto won ga. Ken gootum, ken yimɓe, ken ñaama yarooɓe. Amin ngacci haaju, amin njanngina on. Oɗon njannga, oɗon mbaawa, oɗon ndawa, oɗon ngatto, njippo. Ene haani so njippiima tan, mbiyon ceerno ndaa ɗum ɗo so wage suukara, ene yooɗi. Ronkaama kam, lewru maayi kam, itton huunde kam, mbiyon ceerno ndaa, waltoro haaju ma o. Wona, goonga de? Bisimilla. Winndannde nayaɓiire, refto yaawngo. Alif, baa joorɗo, taa joorɗo, zuun enndu. Jaa tonngu piccuɗo, haa tonngu piccuɗo, ha tonngu piccuɗo. Ɗum ɗo oɗon nganndi, on njanngi ɗum. Ɗo henna ko alif. Ɗo henne nanndi. Ɗum saabi rewondiri. Ɗo wona toɓɓere wootere, wona baa joorɗo. Ɗo toɓɓe ɗiɗi, wona taa joorɗo. Toɓɓe tati, wona zuun enndu. Ay, ɗo ene nanndi. Ɗum saabi noon, ɗi ndewondiri ɗo, mbaawa anndude ko wiyetee baa joorɗo no wayata, taa joorɗo no wayata, e zuun enndu no wayata. Ɗo on janngina ɗo. Alif o heedi bannge. Alif nani heedi bannge. Ɓee ɗon nanndi. Wadde baa joorɗo, taa joorɗo, e zuun enndu. Ay, o alif mo njiiɗaa, kanko woni ɗo. Ay ɗo, o lilɗo. Alif o, o woni ɗo, o rewi ɗo, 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 o darti ɗo. Karfe fof ko no mbayi, fof ko alif windira. Heddi ko ganda walla majja ɗum. Walla ngaren gatten ɗo, janngen, paayen ɗo, gaccen toon. Ba joorɗo, ta joorɗo, zun endu, ɗo gasi. Ɗo ne nandi. Ɗo ko toɓɓere wootere les. Ɗo toɓɓaani, ɗo toɓɓi dow. O toɓɓere les nde ko jaa tongu peccuɗo, haa tongu peccuɗo, ha tongu peccuɗo toɓɓere nde. Ɗo ko jaa, toɓɓere nde woni jaa e tongu peccuɗo. Ɗo alaa toɓɓere, woni haa tongu peccuɗo. Ɗo toɓɓi dow, toɓɓere nde adi wiya ha tongu peccuɗo. Ay ɗo gasi. Ɗo ko alif. Ba joorɗo. Ta joorɗo. E zun endu. Jaa tongu peccuɗo. Haa tongu peccuɗo. Ha tongu peccuɗo. Ɗo ko jeeɗiɗi ngonɗo. Kadi ngarna jeeɗiɗi goɗɗi ɗi. Deel e zaadeel ene nandi. So toɓɓaani, ɗo woni deel. Toɓɓere nde ɗo addi wiya zaadeel. Wona, ɗo kadi, ɗo e ɗo ene nandi. Ɗo ko ara, ɗo ko zayyin. Ɗo e ɗo ene nandi ko toɓɓere nde sirndi ɓe. Toɓɓere nde addi wiya zayyin. Ɗo ko ara, ɗo ko zayyin. Ɗo e ɗo ene nandi. Ɗo toɓɓaani, ɗo toɓɓi. Wadde ko toɓɓaani koko siinara, nde toɓɓi nde mbiya siintoyɗo peccuɗo, ay. Ɗo saariidu ndu e o gonɗo ga o ko ɓe gootum. Ɗo ko saariidu toɓɓaani, ay ɗo ko daari toɓɓi. Ay o ɗo kadi o nandi. Ɗa koyngal toɓɓaani, za koyngal toɓɓi. Ɗo ko ɗa koyngal, ɗo ko za koyngal. Ay o e o nandi. Ɗo, ɗo ko ayna baaliɗo peccuɗo. Gayna baaliɗo peccuɗo. Ay o e o ene ɗis nandude. Toɓɓere wootere dow defte goɗɗe, ɗo woni fa toɓɓude maɓɓe. Ɗiɗi dow woni kaaf toɓɓude maɓɓe. Ɗe noon goɗɗe goɗɗe ɗe, ko wootere dow woni kaaf toɓɓuɗo, les wona fa toɓɓuɗo. Ɗum noon koye defte he wonata, wona e ɗo. Nani? Ɗo woni fa joorɗo, ɗaafara. Fa joorɗo, ɗaafara. Ɗo noon, gootel gootel. Ay ɗo, keef, laamara, miimarak, nuunarak, haa mawɗo, woow, yaanara, gasi. Ɗum ɗo tan janngunoɗa. Alaa ko woni ɗo ka janngano. Alif jannganooma, ba joorɗo jannganooma, ta joorɗo jannganooma, e suuna endu jannganooma, jaa tongu peccuɗo jannganooma, haa tongu peccuɗo jannganooma, haa tongu peccuɗo jannganooma. Ɗo noon ko deel jannganooma, zaadeel jannganooma, ara jannganooma, zayyin jannganooma, siinara jannganooma, siintoyɗo peccuɗo jannganooma, saariiɗo peccuɗo jannganooma, daariiɗo peccuɗo jannganooma, ɗa koyngal jannganooma, za koyngal jannganooma, ayna baaliɗo peccuɗo jannganooma, gayna baaliɗo peccuɗo jannganooma, fa joorɗo jannganooma, qaafara jannganooma. Ɗo noon teskuya ma won ɗo. Defte goɗɗe ko wootere dow woni fa, ɗiɗi dow woni qa. Ɓe noon ko dow woni qa, les woni fa. Wada fa joorɗo, qaafara. Ɗo keef jannganooma, laamara jannganooma, miimarak jannganooma, nuunarak jannganooma, hee mawɗo jannganooma, woow jannganooma, yaanara jannganooma. Bisimilla, janngen. Alif, ba joorɗo, ta joorɗo, suuna endu, jaa tongu peccuɗo, haa tongu peccuɗo, Xa, tongi puccuɗo. Deel, za deel, ara, zeyin, siinara, siintoyɗo piccuɗo, saare piccuɗo, daare piccuɗo, ɗa koyngal, za koyngal, ayne baaɗi piccuɗo, gayne baaɗi piccuɗo, fa joorɗo, gafara, keef, laamara, mimarak, nunarak, haa mawɗo, woow, yaanara, alif, baa joorɗo, taa joorɗo, suudu endu, jaa tongu piccuɗo, haa tongu piccuɗo, haa tongu piccuɗo, deel, za deel, ara, zeyin, siinara, siintoyɗo piccuɗo, saariidu piccuɗo, daariidu piccuɗo, ɗa koyngal, za koyngal, ayna baali piccuɗo, gayna baali piccuɗo, fa joorɗo, gafara, keef, laamara, mimarak, nunarak, haa mawɗo, woow, yaanara. Jooni noon njanngen. Mi ƴeew so on paami. Alluwal ngal ɗo, alaa ko woni e maggal ko on njanngaano. Ko ɗo noon mbaawata anndude ko njanngunoɗaa ko, alluwal ma goo, alluwal ma ɗiɗi, alluwal ma tati, alluwal ma nayi, alluwal ma joyi, alluwal ma jeegom, alluwal ma jeeɗiɗi. Kanje tongan mami ɗo laawol gootol. Sa waawi ɗiɗo tan, ɗo a waawat. Ɗe ɗiggaani, ngara njannga ngal ɗo alluwal gootal mbaawa ngal, wona a waawi ɗe fof laawol gootol. Ɗe fof sa waawi ɗe, anndu a ɗini. Ɗe ɗiggaani, ɗe ngarti ga. Hankadi noon, ko janngete e limto a gayni, dow haa les. Jetta kuɗol ma e karne ma, mbañotoɗa, njannga, ɗigga. A hoolaaki hoore ma, ƴeewa baawɗo, ɗakkoɗa sara makko, o hollu ma jeeɗiɗi gonɗi dow ɗi, njannga ɗi, mbaawa ɗi. Ndewna jeeɗiɗi ɗimmiiji ɗi, mbaawa. Jeeɗi tati, jeeɗi nayi. Ay ɗo, ɗo henne ko jeeɗiɗi ngoni ɗo, ɗo. Ɗo ko jeeɗiɗi ngoni ɗo. Ay ɗo ko jeeɗiɗi ngoni ɗo. Ay ɗo ko jeeɗiɗi ngoni ɗo. Jeeɗiɗi laabi nayi noon hawra 28. Ko ɗum janngete e limoore alkule Qur'aana Arab. Ɗum ɗo, sa faami ɗum, Qur'aana kaamilo, dow haa les, ko ɗeɗo tan mbindi toon. Ɗeɗo njahata ne ngarta. Ngitta ngala, ngala ndenina, mbinda huunde. Itta ngala e ngala ndenina, mbinda huunde. Itta ngala e ngala ndenina, mbaɗa huunde. Ko ɗum ɗo sañirte ko janngete ko. Sen ngari sañgol ngol, ko toon paamoyta ɗum. Jooni noon, tawde Allah walli on, mi holli on gootal gootal ngal, on paami gootal gootal, kadi min waɗano on kadi heblo wongo heso, mo ngannduɗaa harfeere fof ngannda anne no wiyete so adiima, ngannda no wiyete so woni hakkunde, ngannda no wiyete so woni sara, so woni kañum gooto kañum tan. E sifa kadi newiiɗo, keeriiɗo kadi jaawɗo. Ɓe kam njanngi mbaawi, ceerti heen. Onon arɓe wiɓe kadi on njiyata e batte ɓeene, on mballaama, on cogganaama seesa seesa haa timmi, kadi mbaɗon kadi soggo wongo ngo mbaawirta anndude so adiima, hakkunde, sara, serindima. Kamɓe ɓe njanngi, ɓe mbaawi, ɓe njehi, ɓe mbiya ko janngoto ko, janngo janngitaama, haaju ma alaa e on. Kamɓe wiyooɓe ɗum ɗo jannganooma, janngitaama, kamɓe nde ɓe njanngaano nde, ɓe mbiyaano noon. Waɗi onon kadi, ngaree njannge tan mbaawon onon ne. Ngabboɗon ɓe. So ɓe punti on noon, mbi on, ɗum ɗo jannganooma, janngitaama, haalaama, haaltaama, on nani kan haala, on ngabbin ɓeen, on punti koye mon. On njanngaano, on nganndaano, oɗon kolle, on mbatti yiide, ndewe tan ɗo rewetee ɗo. So on njettiima tan, mon keɓtoɓe ko ɓe ngonnoo e dow mum ko. Hannde kadi on keɓtimaama ɓe, ɓe on nganndi alif hankadi. On nganndi baa joorɗo, on nganndi taa joorɗo, on nganndi huun enndu, on nganndi jaa tonngu piccuɗo, on nganndi haa tonngu piccuɗo, on nganndi ha tonngu piccuɗo, on nganndi deel, on nganndi zaadeel, on nganndi ara, on nganndi zeyyin, on nganndi siinara, on nganndi siin tooyɗo piccuɗo, on nganndi saarir piccuɗo, kadi on nganndi daarir piccuɗo, on nganndi ɗa koyngal, on nganndi ra koyngal, on nganndi ayna baalir piccuɗo, on nganndi gayna baalir piccuɗo, on nganndi fa joorɗo, on nganndi qaafara, kadi on nganndi keef, on nganndi laamara, on nganndi miimarak, on nganndi nuunarak, on nganndi ha mawɗo, on nganndi woow, on nganndi yaanara. Alluwal mon nan ɗoon, alaa ko woni e maggal, ko on njanngaano, on kocci binndi, on njanngi, on nganndi. Ɗo noon mbaawaton anndude ko njannguɗon ko, on mbaawi ɗum walla on mbaawaani ɗum. Ɗo so on njanngaani ɗo tan, nganndon on mbaawaani tawo. Heddi noon kadi noon, winndannde mon haaɗi ɗo, ƴettee kuɗi mon e karneeji mon, mbaañiton njanngon ɗigga, on koola koye mon, ƴeewon baawɗo, ɗakkoɗon saɗa makko, o holla on ɗe, o walla on haa njiiton ɗe. Hankadi jaŋde mon yaawi, on mbaɗanaama jaŋde codol e nder dumunna daɓɓo. Ɗum ɗo janngaama, waawaama, a yiyataano hay alif, a watti yiide ɗum ɗo fof laawol gootol. Yettu Allah, ngannda Allah jinnganiima, walliima, a yalti e majjere ɗee ɗo karfeeje, kadi naati kadi goɗɗum haa njentoya e masɗe. Yo Allah hokku en nande e faamde. Heddi tan kono wiyaano wiya, ƴettee balle mon e jinngere mon, nuldon yetto. Wonaa puunti, wonaa politik, ɗum ɗo ko ganndal ɓe ndokkata on. Hay gooto mo waawaa yoɓde ganndal. Heddi noon mbaɗon heen fodde mon no poɗɗon ɗo. Oɗon nganni, oɗon nduusa golle ɗe, alarbaaji mooɗon, lewru maaya, nduuson galle golle. Ko min yimɓe ñaamooɓe, ñamminooɓe, joom haajuuji en no mon ni. Min ngaccani on haaju noon, amin njanngina on sabi Allah, on kadi ndende to mon to sabu Allah, ndendon, jinngon, mballon. Hoto hay gooto fad goɗɗo o, aan aɗa anndi jogii portable ma, a jogii Wave ma, walla Orange Money ma, Western MoneyGram, nde arta e ma nde, a yiyaani min, min njiyaani ma, aan ne neldu tan min tinat. So a waɗi tan numéro he, yettoto min, 77 906 14 81. Allah yiima nde mbaɗta nde, ko Allah mbaɗirta, Allah ne yiima, wat tan haaju ma, yettoto. So yettiima kadi, won aan kam a jeyaama e duusooɓe, wallooɓe, jinngooɓe. Kono so a wii noon on njaaraama, njokkee golle, min mbeltiima, yo Allah sellin doole, nannaaki. Wiyetee ko njokken golle. Holno golle jokkortoo no mi holli on ɗum? Junngo tan e poos tan, taw ko jawdi woni ga. Courant, wifi, connexion, e portable coodteeɗe, e goɗɗum, goɗɗum, goɗɗum ko haalataako. Fof ko jawdi ma naatne heen nde heɓo. Geɗe goɗɗe nannga ko abonnement ji waɗte e nder weeyo he. Ko jawdi mbaɗta, mbaɗa abonnement, ɗum waawa heɓaade. On njii album no wayi yooɗde ni, ko heen heɓa. Heɓa ko e ɗi abonnement ji. Ko toon feewnirte. No so mbi on njaaraama tan on kaaɗi ɗon, nafata golle ɗe. Yo Allah hokku en nande e faamde, jaɓde e gollude. Yo Allah hokku en nande e faamde, e jaɓde e gollude. Nanirde Allah, jaɓirde Allah, arirde Allah, kadi waɗirde sabi Allah, rewɗum Allah. Ɗum wonno haala ka yettiima, hankadi Allah won nan ɗon, ƴette njannge, mbaawe, yo Allah waɗ heen barke. Ko musidɗo mon, giɗo mon, sabu Allah, Yaya Ly, ko Sénégal. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. On njaaraama, wassalam.